on calminama bandiraɓe musidɓe tedduɓe yeeɓiyankoɓe ayaw Piindi TV sugay mawɗo debbo e gorko mo kala ɗo woni ene woni yo jaam e kiisi Allah gon e meɗen on jettama on jarnama jetto joguiɗo fuɗɗima wala ɗo haaɗi en garta e yewtere men gande men hanki fina tawa ɗe tawɗen e mamiraɓe tawi e mamiraɓe mumen jetti ɓi men bamodi mo ganduɗa ko kañum ɓuuri wawde lamtade ɗiɗo dumunaji eɗen jettamo eɗen jarnoma golle joɗɗe baɗɗe fayɗe waɗata eɗen gonde musidɗo men sel men mo ganduɗa mi heewi ɗum haalde kañum idi gila lan 2012 wadde yewtere gande ɓaleɓe gila woni radio Teccan ha woni unité 4 ha woni parcelle ha woni cité Aliou Sow ha yetti ɗo wona coodowo jewte wona coggu wadde ne muɗum ko idade wonde membre fondateur ɗo nde jaten yode joom galle o wiyande bosaɓe premiére fois ko oto makko kanko nawi en wadde ko teddungal kalɗe o tawi en dartintu piil men mu taw wona jobdi wona sponsor wona hay batte kadi ko laawol en jettimo no feewi no feewi no feewi gila hay goto yiɗa gila hay goto wonani gila ala ko dañete hen ha yettiɗo ko kanko wonno jamma ñalawma gila e radio ngo ha e ayawo ngo woni Alaji Moussa Alaji Ousmane Dombo Alaji Moussa a wayrama yeedo bisimilla assalamu aleykum eyyi bandiraɓe on calminama on juurama on beltanama on jafnama kadi e wayrude ɗo nde yimɓeɓe fof no nodda banggueji foof en mbayri wat émission kono mataw ko haajuji ɗi tan keewi e yettude kadi diaspora o foof e yettude kadi waɗɓe ɗeɗo golle ha aduna o fof wawi men ƴewde ha aduna o fof andi men eɗen jettaɓe eɗen du'noɓe eɗen ñagonoɓe e Allah ɓeydantaɓe rokkaɓe kisal a jarama Alaji Moussa bandaɓe mbaɗa yiidema holto kennoɗa e holko gonɗa e dow muɗum eyyi min kam koko gonmi koye dow mum tan gonmi ɗeɗo gueɗe ko kanji ɗeɓi ɓurtademi doole min mi hewani walladiɓe to banggue ko gollanmi ko kadi mi hewani walladiɓe e banggue ko gonmi koye dow mum Fouta mi deƴata kadi sohlaji ɗi keewi yimɓeɓe haajuji ɗi keewi am mi wonat ɗo balɗe sappo walla sappo e joyyi won fadoɓe mi Fouta kadi ummotoɓe to woɗɗi pour tawdemi ɗo gonmi ɗo Fouta walla ummotoɓe Dande Maayo gila Mauritanie en ina gara ƴewde mi wona ɗon kadi balɗe sappo walla sappo e joyyi mi fuɗɗo artude ga tawa kadi ga kadi noddali ɗi keewi walla won nelde ɗe ponmi neldude tawa hankanti jomum en darimo e dow am mi eggo toon kadi mi ara ɗo balɗe sappo e joyyi e koye ɗin haajuji tan ɓuuri wonede surtout ko jokkodel ma e almuɓe ma ina ñiiɓina rewi lawol min mi ala caɗele e banggue jokkodiral almuɓe sa jiɗɗo namnademi sa nanɗo émission o mbiɗa aɗa yiɗi andude ko kalnomi komi haalanma wonko jiɗɗa hen hutoro mi wima ko ni so tawi wonko kalnomi hen e tindinore aɗa yiɗi labtindade mi labtindanma jiɗɗaro kadi min liggodira arat kadi min liggodira eyyi ɗum kam ko yettere Allah ɗum kam ko jamma e ñalawma mi ala hen hande kam machallah kono jumum e ɗum bonni haajuji am kewɗi no feewno kadi haajuji ma kewɗi ala ɗum kay haalata a jarama hen haajuji ɗi fof gasat saaha wonɓe caggal leydi namno yaade Amérique weeɓani yaade France weeɓani kono ko henne Congo en Gabon ina namno leydi Gambie ndi gonnoɗa ɓooyɗa ina namno kono o dumunna ko Mauritanie ɓuri tampinde min e namnade beele a meeɗi yaade Mauritanie e beele aɗa anni yaade toon eyyi min mbeɗa yahanno Mauritanie adan kono de mbattumi waɗ ɗiɗo émission ngaji ko mi meeɗa ya Mauritanie kono heɗorete ni noɓe keɗorto ɗum ni no wayi yaajde nodduɓe mi ara ɓe ne keewi hami lajjaniɓe oɗo dumunno komi jiɗɗo yaade toon banggue Mauritanie o gila Ros tan ha Nouakchott mi yillo toon ka fodde ko namnatemi ko e nodduɓe ɓe toon mbayi minne mi yaha toon ɓe gandami mi anda ɗumen eyyi a jarama haɗeɓe nadde moni yewta nde mi waɗa yetta musidɗo mo ganduɗa ko Ablaye Madina Gounas walla Ablaye Wole mo ganduɗa arti jaaƴima waɗi no waɗanno wona saabu Piindi TV wona haalirde Teccan komin gandodiri ko fay ñallalngal hande kala nde o arti so tawi mi tini walla mi tinani e ballal Allah e ballal gila adiɓe mo ganduɗa kañum woni hono Abdoul Boɗejo en ha yetti Dembel Sow en ha yetti Amadou Demba Daali Lam Diane Ganguel Fayde ha yetti Abou Ndiaye mo Medina Gounas e kala saaha no webtina jokkodiral amen Abdoulaye Madina Gounas o arti waɗi no waɗanno wona goho wona ɗiɗi wona tati moɗo yettamo e ngal ɗo teddugal ngal waɗani en Allah waɗi koye yewtere ma nde ɗo fuɗɗi hono yewtere men nde ɗo ganduɗa Gannde ɓaleɓe
ngal ɗo portable ngal ganduɗa ko kanko waɗi ɗum eɗen jarno ɗum kanko Abdoulaye Medina Gounass mo ganduɗa ko guiɗo sel guila hanki tawi wona hande eɗen jarnomo o wi en ballito to banggue liggey meɗen ɗum koko waɗanno hitande kala en jettimo no fewi eɗen jarnomo no fewi Abdoulaye Wole mo kewmi wiide jamantere no kewi kono e nder Zambie ko kanko jogui leydi e nder leydi ndi o jani hoore makko dendalngal jamantere en teddiniri ɗum oɗo portable mo addani en kadi wona oɗo tan no wondi e ko ganduɗa ko kañum kadi woni montora baɗɗo jama haysan meeɗani yaade eɗen jetta Allah eɗen jettamo eɗen jarnoma kadi e ɗum sababude golle joɗɗe baɗɗe fayida ɗe waɗanen kanko Abdoulaye Medina Gounass on Abdoulaye Wole mo ganduɗa kala hitande nde arta wonko waɗanta en eɗen ñaago yo Allah junno balɗe moƴƴine battande yo Allah ɓoyno ko waɗata ko mi haali ñanden mbimi ummade kenede kawunda ha yetti hande leydi Zambie kala laaminoɗo laamodima e makko yeehi accimo ɗon kala mo laamodaki e makko laamaki laamu moƴƴi ko Allah hokkimo ɗum noon en jettiɓe kamɓe jamanteran ɓe waɓe no Siley Moussa Guisse en hono Siley Guisse en yanta mo ganduɗa kañum woni hono ardiɓe mabɓe hewɓe sa ralli en yanta ɓe ganduɗa ko bandiraɓe hewɓe may mbaɗi yewtere ko faati e bandiraɓe men jamanteran en jettimo kanko Abdoulaye Medina Gounass Abdoulaye Wole o jarama no fewi Alaji Moussa ko addi foof toon to leydi Mauritanie nde jata toon nde koye sahaji paɗɗi wonno sahaji ɓalejo wona jiɗaɗo toon no fewi sahaji ɗe laamuji kaɗata sernaɓe kono an Allah hokkima sutura meeɗa dañi toon caɗele hakkude ma e laamu hay gotol ala mi meeɗa dañ caɗele e banggue laamu to Mauritanie to hay noon tan leydi ndi kam ko saɗa naata kam enquête o e rewɗo o e memo o ne heewi kono kam yaade ha toon yetti o toon dañda e laamu caɗele kam ko meeɗa kam heɓtade liggotoɓe hewɓe na kulla yaade won leyɗele kono leydi Côte d'Ivoire leydi Gambie leydi Mauritanie ka waɗa tan yeeyi joni joni sawi yiyaka joni joni jomum yoɓa joni joni walla ulde joni joni hol pellital ma yaade ɗe leyɗele eyyi pellitalam ko wona ɓen nawimi ko koɓe jiidumi gueɗal ɓe fulɓe wonɓe toon e fulɓe wiyoɓe mbimi min mbeɗa yaha toon ha mi artata mi yiya an capata eyyi wiyoɓe noon ɓe mi hewani yiidude mumen ni ko sohluɓe am anduɓe mi heɗotoɓe ko kaala mi nanatɓe ko kaalaten ɗo ko ɓen cohli men koye ɗin haajuji kewɗen yaade so ɗi gasi garten en kewani toon enen kam joɗade ka ina taka goɗɗum wonde hen walla andede hen e banggue ɓen ɗon heewi wadde ɗum ko namnede ko wawa wena wawi walla tottede ko wawa gaynude walla heɓde jawdi neɗɗo wasa haaldude e muɗum eyyi min kam banggue gollam ɗeɗo fof ala hen ko jawdi jarnimi haydara mi fenantama pour jawdi mi haalantama komi watta kadi ɗo doole ma tolni fof jinmi ko holludem minnene ko Allah rokkimi ko beela jangga ari nodditami a haalino jewte men kewɗen mbaɗɗen ɗo a haalino ko fati e mbabba yimɓe gatta yewtere no fewi kono gaga mbabba hol kulle goɗɗe ko ittata humre en ko wallata e ɓamtare ko nandi hen ko wayno dabaji ko woni e wuuro walla ko woni e ladde eyyi Abou aɗa andi toujours émission mbabba ono yaaji kono ha joni ko ɓeydeten hen gueɗel gotel tan saɗa maha galle sa humi hen mbabba on galle mbo tardata no wayi waade fof mamba gas to banggue maadi eyyi mbimi aɗa maha galle aɗa andi hewani waɗede kono noon tawa ka koɗɗo ɗon aɗa maha hunde mbimi tawi mbabba aɗa humi ɗon mbabba galle o tardata te mamba gas ala ko wawi hay sa natti jogade ko pewdirɗa ma Allah humto ha jo galle o gas ko wiyete kam bonande walla goɗɗum wawa ɗum bonnude ɗum ko min wima noon kadi ko ɓeyda hen e banggue mbabba eyyi caggal mbabba ko wayno pucci en walla ko wayno goɗɗum en holko gandeta hen gabdi en yimɓe jiiɗi andude gabde gabtade saabu yimɓe ko sodoɓe ko julotoɓe ko yeytoɓe eyyi on ɗon banggue kam toujours ko namde heewi wonde andi a wawa ɗum wadde ɗum ɗo banggue jawdi na haale kono jawdi jaaha pucci waɗi ko jirloɗe pucci waɗi koɗo ƴeewate kañum toujours ina waɗi jirloɗe toujours pucci mbaɗi ko bakalotoɗi iɗi baklataka pucci jibinene woni ɓalejo ha ɓooya wonta danejo walla wonta puro e ɓandu he aɗa wawi andu o so ɓooyi ko nimba watata eyyi ina waɗi kadi ɓalliɗi ganduɗa kadi nane pucci ɗin baklataka noon tan ɗi mayirta eyyi ɗum ɗon ne hen kono kala ɗi ƴewɗa no waɗi jirli ko wiyete jirloɗe e patti ɗum heewi ƴeewede fattere ɗo wonata ɗo holɗo wonata e jawdi gila e puccu ha e fof no ƴeewe ngabdiji ko ɗon ɓuuri waw ƴeewede kadi e ƴeewde kadi ngabdi puccu o darde mum
gila e dooɓe mum haa no darori e no wayi e position mum hay neɗɗo fof ko noon tan andirte gande ɗe koɗe wona gande janngateeɗe ko gande teskoye ko gande ko teskade ko goɗɗo wonata hen ceerno ma teskoɗa ɗum ɗo sa yi ɗum tan andu ko ɗum sa yi ɗum toujours gandal fof ngal jiiɗa ngal wona bindi ko teskade eyyi ko gande teskoye dal joni noon kadi aɗa wawi wiyede oɗo daba moƴƴani nguɗo mbaalu moƴƴani walla guel ɗo bortel moƴƴani walla ɗum jagda hen goɗɗo wima no moƴƴi goɗɗo wi moƴƴani donka andu hono mbatta so ɗum heeɓima tan aɗa yiiɗe tan labta tawa wona e haala yimɓe he jaggu koyɗe ɗe tan junnita e barmi ha hoore ndemema hakkude barmi dartina mbiɗa ruttu mbimi so tawi wiyama guel ɗo bortel walla o mbaalu walla ndi jawdi nani ɗo moƴƴani aaɓi aɓani hanti a ronki hebde hen ko laaɓi jaggu koyɗe ɗe junnita ha hoore ndemema hakkude barmi goppa daro sino waɗi bonande ma ya artata so ala bonande ma heddo ɗon poftina hoore ma tawa a waɗani hen sikki sakka ɗum woni sa yiɗi wadde analyse sino ko moƴƴi walla moƴƴani eyyi so yawti ɗum kadi sa ndesa debbo puɗɗoɗa dañ hen caɗele tan yimɓe mbima ko debbo omo waɗi kiiti ni o wayi ni o waati hankkadi a wawa laaɓede resde seere kadi weeɓani hankkadi nani waɗma caɗele debbo moƴƴo saaha hay son majjodiri tawa silaɓe jignaɓe no moƴƴi e mumen mbiyaton ko jaggu o debbo ko moƴƴo oto yi naggam walla kumaɗa seeɗa walla daña seeɗa caɗele tan ɓe mbiya guila ndesɗa o ɗum ɗo arema hankkadi ɓe gaddanma gafuji ɗi ganduɗa aɗa wawi serde debbo ma moƴƴo tawa caɗele ngala ɗum ɗon noon so debbo o arema waɗi sikki sakka embo aaɓi o aɓani hoccu ƴulmere tan goppa haw rungtoma tan beddoɗa ɗum ƴulmere nde sombo waɗi kiite ko kanko rewata mais an ɗe jottata ko ƴulmel tan ƴulmere no foti fof mbiya argay tan nula ɗum so rumtimomo tan beddoɗa so mem ɗum so memani foti eyyi sono wonde kiite kañum kam ko toon wona kono wonta eyyi toujours ƴewtintoɗa kalɗen ko barmi kalɗen ƴulmere fof koko ɓalwi koko ɓawli eyyi jiyanɗa nden Fouta hay gueɗe seyɗani minen joni somin dokka ɗo neɗɗo leɗɗe seyɗani wannoon seyɗani ɗo kalta ɗo an e neɗɗo o e boni heeɗi no mbaɗɗa fof emo andi waɗi noon koko suusa ko noon ko ɗum mbatta seyɗani riwrete koko suusa joni noon jiya ɗo joni sa rokki jomum lekki itta ƴulmere mbaɗa hen woni seyɗani yettota ko conde e mbawi yetto o joɗɗin tan ndi majji walla o natta yiide andude walla seyɗani o ara bonna ɗum hay so ndi heddi ɗo ndi natti moƴƴude ɗum ɗon noon haddene hen mbaɗa hen ƴulmere ayi nden Fouta yiyan yimɓe leeri condi walla lacciri jagga ƴulmere pawa hen woto jinni woto seyɗani pawdo caali ɗum wawi waɗe fof kam ko seyɗani walla jinni yettatake hen ɗum ɗon tan woni fillo ɓurɗo labde ha ganda nafoore nde no foti eyyi Moussa ko ɗum waɗa saaha neɗɗo hokke ñawdogal walla hokke lekki wiya sa tinnaki koko yahata eyyi sa tinnaki koko yahata no waɗi gueɗe ɗiɗi gueɗal banggue seyɗani o kam ɗum kam on banggue ko seyɗani o waɗata noon wonko dokketeɗa ko darji ko rokkata gueɗal so aɗa sugoma mawnani koko ɓoccittuma tawa koko hokkata gueɗal udditare woni banggue udditare walla nden ko mawɗo so ya sans o ɗum yaaha neɗɗo goto mbeɗa dañi hunde hawnide ne ɓittinimi kalanmi mbo ko ceerno kilifa mawɗo o windi talkil toxet o wi kam jaggu mbaɗa hen pingu mbaɗa e nder laafa ma ɗum wona e hoore ma sa renaki noon no rende ɗum weeɓani comme ni no mbiɗa eyyi so mi ari ɓornade laafa gotka mi pinguitat mi pinga kadi kay laafa mi woppa ka ɗo loote dow wi kam noon mbeɗa reeni ɗum e hakkillam mbeɗa jogui lelimi leltimi subaka koydumi talkuru ndu no majjirimi mbeɗa yiilo koydumi ko guiddumi jooɗimi ummimi gonmi e yiilo talkuru ndu taw mi laafa ko no waɗa e foti ina foka ha talkuru ndu ñamti te anda pokit ɗum ala mbeɗa andi pokiri kay mbimi joom suudam tawi laafa kon jooɗi weddimo e ndiyam te kañum kam anda ko woni hen woni nder ko kono ɗo lelimi ɗo koye ɗum talkuru ndu majjiri kam guiddumi jooɗimi ummimi mbimi mbeɗa yiilo ha tawmi laafa kon woni e foti tawi talkuru ndu soofi holko pamarta tan ko wiyede ɗum ɗo no metti rende
ko wanani aɗa andi kadi yaade ha ina wawno majjumi yiilo walla mi horo yiitu taw mi hoyɗani ɗum taw hoyɗani wallahi Allah koye ɗum endu majjirimi tan guiddumi jooɗimi jiilimi ha tawmi endu wone foti ceerno Moussa onon holleteɓe haajuji musɗi haajuji kulɓiniɗe lamɓe en foɗodirteɓe mairie en député ji en ko nandi hen beele haaju meeɗa andema hen sahaji ha ɗeɓɗa jiiɓade toujours haaju annat haaju ɓurɗomo doole annat tan a wiyata aɗa naata hen daña hen ko jeeyanta hoorema an goto ha kula goppa annani waaji goto waaji goto addi ɗum wi ɗum mbeɗa wondi ɗo e patron mawɗo ko ni o wayi ko neɗɗo mettuɗo jaggu ni o wayi o min mbeɗa wawimo jaggude sa yooɓi kam tan mi jaggamo joni on jippanimo itti kalis tottimo o leeli ha jamma ha koyɗe ndeeƴi o ummi tan embo jogui badiol makko o fuɗɗi o yalti boowal o dicci boowal em wonde satal o fuɗɗi fimde wotere o wi puu tan o wuumi tan o wuumi fimde wotere tan o waɗi arriére ha o memi mir o ɓagge mir emo mema tan ha hoodi suudu to tan o fitti o waɗi hen ndiyam guite garti tan o fini o wayni o wi mi yaafima neɗɗo ma o ɗum woni fottude ɓurɗo ɗum doole eyyi en jiiɗo nawaɗo joɗɗina jippina hôtel totta haaju neɗɗo hirtina ha haari ɗo jooɗin jagge badiol ɗo ɗon tawana maayi in jagge maggo ɗo kadi maayi eyyi allahu akbar saɗa ƴeewa toujours natata ko ganduɗa neɗɗo a fotani nadde ka anda sa tottama ha ƴeewata ko beela haajo aɗa wawanimo sa wawama ndennaɗamo eyyi kadi ne waɗi yimɓe ñawdotoɓe ganduɗa kala ko adda e mumen tawata koɓe jogui hen woni kala ko addata bonande ɓe jeeta joomum eyyi min jignaɗam jibinɗumi o wiyanno kala ko humtata ko addetake am Allah ƴusu andam eyyi o wiyanno min kala haajumi humtata ko mi yeddata e joomum wadde ne waɗa sahaji joni haaju yana e neɗɗo o wankana ɗum o ummo o yaha ƴeewoya neɗɗo goɗɗo heɓe liggotoɓe jawata ƴeewde neɗɗo gandal wiide min ni tan wona gonga gandal a wawat ɗum goɗɗo wawa ɗum gandal a wawat ɗum ɗo tan goɗɗo wawa ɗum wona ko ganduɗa an aɗa wawa tan cayi aɗa wawi noon haade an heedi hen neɗɗo ganda goɗɗo bawɗo min o mo jiiɗa neɗɗan tottami haaju wiyami oɗo haaju ni mi wiya ɗum wonmo gandumi ne wawi ɗum armi wadduma e mum par ce que min kanko dañdete on woni humto o weltonomi ɓuurni wadde o wona ñingdemi taw kalis makko yeehi yimɓe hewɓe na jettuma sani garɗa ɗo ceerno Alassane Ndiaye dañcaɗi garɗa ɗum ko gandanma ni ko liggotoɗo pawɗa ɗum ɗo mbiɗa oɗo ko ganda namno oɗo ɗeɗo namne yimɓe hewɓe jettima hen jarnadema hen on banggue karlano wiye kojamaji ɗi kono kojamaji ɗi alay saago jettoɗen ko wiyete ko safara seyɗani won musidɓe ɓe ganduɗa ndewino e meɗen gayama dañi hen ko jinno dañƴa hen wune Moussa hakko cafrata alhaali seyɗani abou ko adi fof ko weltare gueɗe seyɗani wona neɗɗo foof wawi ɗum ma wot kadi baɗɗo ɗum saɗa liggo ɗum ɓesgu ma bonat saɗa liggo ɗum e anda ɗum sa ɓuuri seyɗani o doole a serdi ɗum ga kayne bonnanma to daña ɓiɓɓe naskaɓe daña hangaɓe daña waɗɓe mal formé foof tawa ko liggotoɗa ko waɗata ɗum ɗum waɗi seyɗani ɓuuri huule aduna mum tan ko lekkiki ala ɗaɗol eyyi seyɗani ɗum tan huuli hol lekkiki ala ɗaɗol lekkiki ala ɗaɗol townawi ala ɗaɗol fuɗata koye dow lekki townawi lekki bakki geeki koko ittirte e ɓaleɓe walla mbiyeten aɗa andi ɓaleɓe suguñaɓe seyɗani hendu fof ko neɗɗo goto woni ɗo e wadde ala ɗaɗi kayum dari koye dow lekki en nandani e mum beram reefi taw lekki ne waɗi gueyi kayum ala gueyi beram reefi ɗi nandani de yiyata ɗaɗol mum kino ala ɗaɗi kino wawi seyɗani kañumne seyɗani tan ki yawr sa ƴeewi ko wiyete bour ñaññeje daroto tan mbaɗa dukki bour ñaññeje daro mbaɗa dukki sa waɗi ni tan yanat ala ɗaɗol ɗum taki mi wi leɗɗe baɗɗe ɗaɗi eɗe ngala ɗaɗi ɗum hawa yimɓe ne waɗi leɗɗe ɗe ngala ɗaɗi koko dari tan ƴen ko hen ko ɓurki ki mawnude aɗa andi baali katodiri mboɗa eyyi pirloto cuuɗi mbaɗa nden on toddon tokko coñ seyɗani ko heewi doole ko fof baali katodiri mbawi ɗum
wonɓe ngannduɗaa noon seedaneji comme no ɓiɗo ɓeeɗo hannde yanoɓe école aji ɗiɗo kala so rafi ɓurɗo mettu safru ko safara teno wona ko kewi joni ko ala ɗum aɗa wadda heen ha tehɗa ha gacca onon tampa hen on liggoto tampa heen no saɗi woni wannoon ɗum hawnori ko a sikkat selli so neɗɗo wulli ngoye wuro tan oga wulla ga so o yani ngala leegal tan o wayata kon tinɗo kankone o yana so serti hen kadi ala ko muusa tambo ala ko ronki legga sombo yana kadi e tinta ɗum ɗon ko rafiji ɗi ngannduɗa kaɓniɗi mettuɗi safrude kono no cafre eyyi kono ko mbimami ko so seydani tiɗɗo hoore ko baali kate ndir jawri ɗum kono min keewi ko ƴettude limsere e neɗɗo min de baali kate ndir kecce o nanna hen tekkere limsere neɗɗo o juula ɗum goppa ha ñoola taƴa ɗum ha sew totta jomum uro naɓo ɗum heeɗum wallude ala wona wallu kay ko yaha iwat ene yaha namdal cekkital so tawi neɗɗo awema wi ceerno Moussa komi jiɗɗo ɗannade jignaɗam debbo o waɗani kam ko waɗannomi jignaɗam gorko o waɗi ko waɗanno komi jogorɗo dawde moɗiɗi yaade e jaam yetto e jaam ko mbasirɗa jomum e neɗɗo kam ko ɓuri ko wonde gonga fof wasi ko taw jignaɓe ma no mbi yo Allah rokkuma jaam neɗɗo mbo ala duwaw jignaɓe weeɓani wayninde biɗo momi waynima jignaɓam hay an sa watti hen koko jabate sabu ko dañɗo duwaw adi foof lawol jogui koko waɗate yettade daña ko yiiɗi ko jogui koko waɗate neɗɗo dawa hande yetto daña kayitaji e balɗe 5 watta ligga won gon toon duuɓi sappanori kayit ñalandi dawatede nde ko mande ande waktu jahateɗo ma ande no waɗi ñalande ne jahata e waktu mo jahata ha garta ala keɓata ko e caɗele tan gonata andude ɗum weeɓani wiide neɗɗo mbeɗa dawa mbiya ɗum fada ha altine garo walla fada ha ñalande walla fada koye niɓɓere wona ha lewal ara ha lewru daña balɗe naggam ɗo koko teeli ɗo ɗum koko saɗi andude wona ɗannotoɗo fof andi ɗum wona kadi garɗo e ɗanɗo fof tesko yo fad ha wiye ñalawma ma marñitoto tan yaha won ñalade jahata noon caɗele on certata woni ñalaɗe ɗannetake waɗi ñalaɗe kirɗe dawetake hay ɓuftadi ɓuftetake alarba mbartata e lewru hay dawde looto ndiyam ina haade saka noon dawana haaju alarba artata e lewru aljuma no teddi sa dawi hen so haaju ma humto alaɗo hayde so kalima wonta kaltade eyyi wadde so hino reene ko ñalande nde foti noon kayri teddi ko gase mayri fof wonta dartade ko sali gase mayri fof so a fi hen huuɓe ari sonde tardide wonta gas so nde felliti yaade nde yahata so duggere waɗama hen so felliti won duggere ko ma aduna fottin so nde tardide wonta ɗanima nde finnata eyyi yeruji ɗin ɗon fulɓe kayen jogui tan ko taagu mayse ko nandi ko e holko waɗata ko e holno Alaji Moussa Alaji Sowan Damba jarama e jettima so to banggue Cameroun e Abouba e mo ganduɗa kañum woni Ibou Thiamban konngol ma cekkatol faade yeeɓiyankoɓe Piindi TV ha tengte almuɓe ma hoolotoɓe ma e kala saaha eyyi ko yettude Allah e wiideɓe kadi toujours mbeɗa yafnoɓe eɓe jogui caɗele mbeɗa metti heɓe téléphone neɗɗo ne waɗa audio min waɗima audio laabi 4 5 e jabaki ɗum ɗon liggotoɗo wuuri koye ɗum so dañi ɗum wona e saago mum so neɗɗo wimomi noddimomi heɓani de an ko ma noddeɗa daña hunde firti ko aɗa won caɗele joguiɗa kono wona kam wonde mbo jabataka a wawa wone golle aɗa ƴewana ɓe aɗa loota ɓe mbiya ya lire audio jabaɗa aɗa wawi lire audio jiya mbiya ha certa e ɓe jejjita audio o yawta jejjita jomum wi noddima walla waɗima ɗum mbeɗa yafno ɗiɗi kadi mbeɗa wiyaɓe kadi min haaju ko Allah haɗata kono haaju so neldal so wallam hami heɓa so poste so zeppe ko mi nulata Samba mi nulata Demba heddo jaabede ko Allah jaabato wodo nodduɗomi hande wiyami Allah jarama haajam humtima ñande mi welto mi welto kadi mi yetta Allah ngol ɗo neɗɗo noddami min de haydara mi yiyani ko mbaɗanɗami ko te ko ɗum mbaɗannomi o kono noon ya faam jeeyi gasde ñande fof ko Allah neɗɗo saɗa daña ñande fof no gasa a murtat
te julɗo yo Allah dan ɗum e murtude eko waɗata par ce que a fotani hoolade eko mbatta ɗum noon wiideɓe ɓe jaafomi kadi kala keɗotoɗomi mo ganduɗa ina jeeya diwan Mauritanie o o anda mbeɗa yiiɗi yaade de koye lawol gonmi kono a jagal ñalawma taw mi suwa kono mbeɗa andi ko ɗo e le 20 fewde fin du mois o mami yaha toon mami yaha Ross mami yaha Nouakchott kala noon kam keɗiɗo walla auditeur uji am heɗotoɓe e noddoɓe mi ɓuuriɗe hewde ɓe ko keeɗi koye ɗiɗo émission ngaji ɓe ganda koye lawol gonmi komi garowo toon eyyi ko ɗum tan a jarama yeeɓiyankoɓe ayaw Piindi TV on calminama salminama nede salminama teddugal on keɗima Alhaji Moussa Alhaji Ousmane Ndombo no mbiɗen ni na waɗa saaha sen noddiɗo ceerno yimɓe noddi en ene namno kaalen ko woni e nder hen ko o ko Samba wiyete o yob mbuuɗu walla o hokka min liggodirani o haali o yeehi neɗɗo haala komo andi mi wiyata ko an ko mbaɗa fof no moƴƴi no feewi kono so neɗɗo no haalde ina heeɓe galle mum ina jippe ina yaada yimɓe ina sabu bene ko Allah jaaboto ko Allah jooɓi Allah jaabanen yo Allah o hokku woni onon safoɓe safseɓe Allah hokkuɗumen cellal ngal on jaama ko ɗo katen ha laawol ngol so Allahu lamɗo jaaɓi